jamala wale mon tawno ko non windere de sifori caggal le jettuɗen gueno joom yurmede humtude nde to banggue aduna yurmede hertinde wonande julɓe toon to wattan laakara kanko tagui dendagal binde asamanuji kame leyɗele o tagui jongu jiggol enɗam e korso o muyɗum e nder men julɗen e bajjo ɓuuray siyankoɓe timmodana baɓe jol makka mo yimɓe jinneji tagra sababude mum noon pagortoɗen monoje jettoɗe fewde e nene baba juuroɗen halifaɓe diine e halifaɓe banggue dawrugol nde tawno kala nde jiiɗa hoore no ɓurɗon hoore wonano men angue tigui en garti e nder émission men fartange fulɓe fartange noon woni beelama fartange woni hunde yuɓɓude e yumtude so fartange wiyama fartange noon kala joguiɗo fartange mum ɗo banggue pulagu mboɗo sikki ene heeɓa hen beelamma sanne ɗo e nder radio télévision fulɓe international RTF huufi haalirde nde noon ko guiɗo moon sehil moon musidɗo moon mo wona musiba moon woni ahmadou Koume ɓene mbiya Didjedou ɓene mbiya titode leñol fulɓe gorko mo jaaba dekle jeeri ciwale walo goje nammaɗi kaƴƴel bubu awdi ɗo kelaw sekanno jamma taw ñalawma haala ko gural Fatimata Dulo modi pullo peroɗo badian ne kaƴƴe gari ne ndendi bulal ari kone merdi ɗo ɓe mbiyata ciwi e yeri talla ɓe mbiya dawñere dem fowru ɓe mbiya ngade hokkude so wi lumminide so wi beeli beelen ngoye kuɓa belele gawdude ɗon ɗo Samba Seck ŋaccata tigui rigui ha joni ɗiɗon gaaci eɗen keeɓa hen fartange debbo gawlo ɗo ɓe mbiyatno so tawi kumballeji dilli paali bara luuki jambaro tuɗɗo bowɗi ɓitta solima ɗon ɓe mbiyata tigui rigui fomuro jeeya kulɗo reede hartanani woni Bonko Mbaye ko kañum tigui rigui ha joni woni invité men ɗo e nder émission fartange fulɓe ɗum noon ko ardi eɗen keɗo dande amde malade dillinode kala ɓiɗɗo pulo ɗo wawi wonde e joɓɗi windere ɗe en dokkat tan bandiraɗo debbo mo wona bandi debbo kono kadi omo ardi ɗo hen fannuji ɗiɗi ko gawlam yummakko ko sehil nenam kono kadi eɗen gandi mo wi pulago kala wiya gawlago ne tawno ko kamɓe gawlani en ko jiiduɗen ha mbawɗen tigui rigui farnorade asko men asli men finatawa men goɗɗe ha joni ganni men donaɗi men e gowaɗi men ha e conce men ɗum noon gawlo jonta ɗo bisimilla ma ne jiɗɗa fof calmidira jara ñali yo gaynako timade jara ñali yo gaynako timade ayolam gomo ay goro ɓuura saɗa yiɗa timo kayɗa cu a yiɗa ñay goli ola bari mara hola samba mega sidi samba elibana
tigi nyalawma jango ko nyalawma kaka nam koke to de kadade so mi ali nanonia kotan bayo alwar kumba bubu farba woro jome hande yometake noon tigirigui woto joome hande yometake debbo gawlo jontaɗo jonaɗo hoore mum ndeysan ganduɗo ko fini tawi ko kadi roni ne tawno neɗɗo ne jibine hunde mawna e hunde tawa kadi tigirigui o wattarani hunde nde o jibina walla nde o mawni nde somin mbima hande holi gonɗo Bonko Mbaye holko jaborɗa ɓe e kay lamɗo gorko lamɗo ɓuuri horo woni Bonko Mbaye ko Bonko Moumar Pullo Mamadou Yero Sayre takko Abdoullahi Hamadi Manti paare sewi ndeylan tase badian tase eyyi walla mi wima kadi Bonko ko Bonko mo Penda Hawjiɓe Samba ko Tan Mbaye halwar Kumba Bou Farba Hafsa Mbaye halwar Kumba Bou Farba Kadija Bonko Cillel Bonko dañi bonani debbo mo cilon walla mbiya kadi debbo mo doɗel walla mbiya kadi debbo mo demet dellu walla mbiya debbo mo ceynel fof ko min ka fuutanke kadi ka kala kala komi kalaco kadi komi fuutanke e sikki ala caggal en keɗima holi goɗɗo Bonko nde tawno fulɓe ne kewide andude beyi andude baali andude pucci andude bamɗi andude gueloɗi andude kange kalis ko andude hoore mum ɓuuri ɗum ne tawno ɗeɗo koyɗe ɗiɗi kala o askini koreji nene beltima kono koreji baba keeɓi hen fartange ne haadirtini anda Bonko neɗɗo ne jibine tawa hunde e nder galle baba mum o wasa wattorde hunde nde o yaha tiguirigui ha joni o suɓoyo goɗɗum holko addani Bonko nadde e gawlagu beele jinnaɓe makko jottiri ko gawlagu walla ala o tawi jinnaɓe makko jottaraki gawlagu e nder ɗum kono kanko o ari gam yiɗi hestitinde e nder oɗon tuma woni gawlagu go e kay dijeedu nene ko jimo baba ko gammo holi gonɗo nene ba nenam ko Penda Boubou Gawlel kadi ko Penda Boubou hawa Bonko on mi wiyami Gawlo VIP Gawlo jottaɗo goto tuɗi jeeri tan hoyiɗo koyle ole nammade sa yi kadi hande Bonko darima hande darde gawlago ko tawde nene baba fof ko awluɓe ndeysan nenam ko Gawlo ko jimo babam kadi ko gammo ene jogui émission mum toon to Cilonto ne émission wiyete ko Salno Fouta FM tan o invita noon tiguirigui ɗum noon en gandi oɗo bandiraɗo debbo o wujjani kadi ko cattuɗo gawlagu ko tawɗo gawlagu ne haadirtini yalla hande somi wimo holko welatma e gawlagu holko jaboroɗa eywa dijeedu min ko weli kam e gawlagu ko ne heewi aran mbin hen nde wonno ko neɗɗo tawri yummum e bamum foof foti welde ɗum ko tawrumi nenam e bamum ko ne welimi kadi mbiɗa yiɗi ɗum nde wonno ko neɗɗo woni fof titoro gawlagu ngu mbiɗa yiɗi ɗum kadi mbiɗa titiri ɗum hol hitande puɗɗiɗa nadde e jime ha joni gawlagu walla an a jibina tan guila saga ɗe gonɗa cukalel tokosel potel keccel battuɗa yarde e jinnaɓe ma tiguirigui ha joni ƴaɓanɗa yidde yimde ne haadirti hen ene tawno won hen ene gona awluɓe tawa Allah rokkani ɗumen fattangue wawde hebde dande nde gandanɗa hoorema dimminode ɓiɓɓe fulɓe ɓe kono jibinaɗa e gawlagu Allah rokkuma nde ɗon dande so tawi yimi yimɓeɓe ne belto ne beltoro ɗum ne kadi wona hunde wemde hol hitande natɗa e gawlagu e kay moƴƴo baba Samba min guine no jibinami nde tan nanmi e gawlagu nde wonno minen ko tawruɗa jinnaɗo o kadi jinnaɓeɓe soɓe jaaha ɓe goppata ɓiɓɓe mabɓe caggal soɓe jaaha yengge ɓe nawat ɓiɓɓe mabɓe soɓe jaaha inde ɓe nawat ɓiɓɓe mabɓe
guine moɗo woni cuhlel so nenam yimi tan ɓe ƴettat misor marama gona e am de wadde aɗa wawi aɗa roni bamma aɗa roni yayma alhamdulillah rabbil alamin Allah machallah so nenam yimimi ama so nenam yimimi jaɓa ha hande jettimi to jettimi ɗo ɗum fof noon ko nenam ɗum ɗo hande fof ko Penda Mboye Penda Hawjibi Samba fof ko kanko jangguinimi gawlago kanko andanimi to ponmi darade kanko andanimi ko ponmi haalde fof ko nenam fof ko yayma mais ko yumma woni mo tottanimo lengueje ɗe tigui rigui walla ala ko anonimo teɗanaki lengueje ɗe nde tawno Bonko hewɓe ne gandi ɗum ko gonga sababude tigui rigui a joni barke yumma noon hen jeeyade tawno yumma ko jontaɗo bamma ko jontaɗo gonga kono noon wawde invité de e télé ji e wawde invité de e radio ji elle eɗen ɗemno ngakkude e ha joni parcours ma holko tagui tigui rigui ha joni Bonko moguini tan taw ne jogui machallah nde ɗo dande machallah kadi kala ko yottata e gawlamo ene yiye mum eywa dj du sa yi Bonko hande direnima gawlago ɗum fof ko sibabune jinnaɓe komi gawlo sibabune nenam e babam tan tagui diranade gawlago kadi tagui yidde yiyede fo e yidde wallude jinnaɓe yidde wallude jinnaɓe tan tagui puusde hami yiilo dañde damal no dañirmi ko mbaɗa walla ɓe ko ɗum ñaguimi jomum kadi ko ɗum nannimi e gawlago tigui noon tigui rigui ɗum noon on kettima oɗo gawlo jontaɗo Samba Seck an a yadata e gawlo mo yontaka kadi fa tabarakallah aɗa wawi ko mbatta ko te sa waɗi yuɓɓat yumta ne tawno mo Farba Salli Bocar jubbol gomɗiɗi tigui rigui ha joni wawde mum guitare ɗum hande kala ɓiɗɗo pullo ene wawi farnoradema e nder ɗum ne tawno koye monimaji e nder awluɓe jeeɗa hande noon alay saago hakkillaji men fof payat e hoore Fode Thilo Boumboy Ndiaye ne tawno ko nokku ma ɗon ɗo katteteɗa nokkaneɗa ɗo gendi ɓuuri gowade ɗene mari Fode jiggade e nder oɗon tuma hande holno jiruɗa oɗo suka kawlo ewa jiyeju waɗi fof ko salminde bandiraɓe fulɓe ɗum on fof salminago yettoroy fittano mum ha welto ɗo kalde wonni kam welama no fewi joddade e ma huccodirde e ma holko tagi ɗum gonga ka suka ka suka daraniɗo leñol jarama ka suka jiɗɗo wonde hunde e tawno somi yi jeune yiɗi hoore mum impose hoore mum mbeɗe welto e tawno ko waa gasde e aduna ala jornam ade kadi a ƴeewi a andi ko waa gasde e aduna ala mo jikki ko gasata mo jubbi koko gasata aɗa wawi wonde de manam ɗiɗorno jibinande jaaba taw vision ma woni manam ɗiɗorno ko to e Wembley walla Londres walla Londres walla États-Unis d'Amérique elayo elayla okoni madayiriyo suwavedere koye uluyo uluma samare koni alalaliyo elayo ya yelayo yela bangale koni alalaliyo elayo yelayo yela bangale oɗen koye question ne jiruɗa bandiraɗo debbo bandiraɗo debbo o ko baɗam
tigi nde tawno ko haw Samba e Jibi Samba haw Samba jibini neno Jibi Samba jibini tani tigi donc ko baɗam direct ko kalanumi koye ma nde tawno kadi ko il faut mi profita mi haala ɗum hen ndeysan nde tawno ko neɗɗo mo battormi kadi ka bandam ka koddiɗam de passage mbeɗa salmina babou adama guese to no jaaɓa e Aïssa Diendé ɓen ko mama men mais mi yii ko darde maɗa e leñol ngol ndeysan mi yii débiji ma ha ɗo to jarata ndeysan mbeɗa andi won ko pamɗa won ko jiɗɗa won vision mo joguiɗa ndeysan jarama question fayane ma jafoɗami kono ala jagomi haala ɗum par ce que tagui ɗum won ko ŋakkirno en won kesamagu ɓeyduɗa e leñol he walla won kesamagu gadduɗa donc ɗum woni sens gurdam neɗɗo e aduna ɗum woni sens meccal neɗɗo e aduna aɗa yiiɗi ko mbatta ko heddi ko noon mbajoromi walla ñagoromi ballal ko leñol ngol nde wattat hakkille mum e tijee ɗum jarama nde wonno gandal makko ɓolal yidde makko wonde nde ɓolal e yidde nawde leñol ngol kanko tan goto gasata o yaata donc leñol ngol yo nanggu hen concernant baɗa mo ko welamma e weltare nde o noddimi o haalimi ɗum nde ene welimi nde tawno holko tagui ham weldemi ko dijee du enen hannde ko enen mbawi wallude jeunesse garowo ko enen mbawi ɓamtude jeunesse garowo mbeɗa andi machallah ko joni o fuɗɗoto ne wawi taw wonto rewe ngawlagu ne wawi taw jinniraɗo o kadi ko référence e nder ngawlagu ene waɗa ko weeli donc omo jogui avenir so tawi wiyama ɓi Penda Mbaye tan hayso yiyani mbaroɗa haymo yiyani fof ngawlagu munanema holko heddi puusede holko heddi wallede holko heddi waɗede structuré fawe kadi e lawol nde tawno ngawlagu nden ene woodi kono noon jamanu sene wayla waylo to jaaɗo e jamanu minen darde amen ɗo ko wallodirde e leñol ngol darde amen ɗo ko wallodirde e rewɓe awruɓe donc hay goto min jawani momin jii foof ne jogui talent alay saago min essaye wallodirde mum e ɓampodirde mum gaga bandiragal ngal gaga baɗiragal ngal ko yidde kadi wallude ngawlago e ko ɓamti ngawlago kala ko ummi amin jaadi hen amin gonde dijeeɗi wassalam jaftoon alkadi noon tigui rigui ko Samba woni mawƴo ko Samba woni tedduɗo ko Samba woni jiɗɗo pulago battorɗo ɗum te Samba ɓuuri kam welde makko gueɗel gotel foof ko so tawi a noddimo e pulago o nototo te kalis rendintamo hay goto o neɗɗo nuɗɗo kadi ko neɗɗo mo ganduɗa ma andi fodde neɗɗo ɗum ɗon mine makko min mbaddi ɗum sikki ala mi wima tan ya jogoro jaam ne tawno neɗɗo no wona neɗɗo wona guitariste taw wonani professionnel kono an professionnalisme nana e mane hande sin yamma ɗum ko Farba Sally adi tengtinde ɗum noon sikki ala holko gaddanta bandiraɓe ne tawno ɓe beltoro dande maji mama nena ɗo min calminima la maman de la bande ye birama yo sirama kantaba ko la ilaha illallah sirama kantaba ko ketode mi keɗode gam sirama kantaba birama yo sirama kantaba ko kettode mi keɗode gam sirama kantaba ko ngel modañi kala yo sirama kantaba tawi e dorogo ala sirama kantaba ko hakkudame lamɗo gorko sirama kantaba ko namdode mo wolmo nodduno sirama kantaba ko namdode kammo nodduno sirama kantaba ko gorko jaba kay nodduno sirama kantaba ko anko eje bange sirama kantaba ko mabo fulu ganke sirama kantaba ko mabo ayre toro sirama kantaba e ko baba tangano sirama kantaba ko woni mabo badara sirama kantaba
kay ko mbiɗa sirama kanta ba dije du kay ko kalda sirama kanta ba Jenaba Jallo kay ko mbiɗa sirama kanta dabo ma États-Unis d'Amérique Jenaba Jallo kay ko mbiɗa sirama kanta ba debbo Mohamadi ko mbiɗa sirama kanta ba dabo ma kaskas debbo mo kaskas ko mbiɗa sirama kanta ba dabo toroɗo jonta kokoni doka neldal sirama kanta ba ndeysaan ko wiyere ko yiɗande sirama kanta ba noon tigi rigui sirama kanta ba Samba holkoni sirama kanta ba e noon jaarejo ko golɗo jimol ko jimal rimayɓe rimayɓe eyyi tarejo sirama kanti ba jeeyi ɗum ko jimol rimayɓe woni holɗum jimol gallunkoɓe ko gallunkoɓe aɗa andi gallunkoɓe ɓe kamɓe eɓe keɓɓi e nder leñol ngol ko hay goto heɓani wallah ne tawno sa ƴeewi sira oɗo biyeteɗo sira beseme ko wadduno e gorko lamɗo ko haɓe keeɓi leɓol biyetengol makari wallahi ko kamɓe tan keeɓi leɓol e jambaragal kamɓe goni gallunkoɓe ɓe wallahi kadi sa ƴeewi baafi wonno koye Seykou Oumar Kodara May si ilmat Siré Samba Dembali Moutar ɓuttolotale joom hoore moɗo roɗaki mbandu ñamoye kurus ɗum nder bali bawuma ya ayo bali bawuma ndeysan kodda yanoro hay goro yane ayo bali bawuma Seykou Oumar yano to hay goro yane Seydou Tall so finde heƴa tati tani wol umbima jaba nodduno ngari oɗo sogogo oɗo sowa fulaɓe o ñawara o watta sono ko Allah yami gando bindi fila caɓantere ɗiɗi hirande Seykou Oumar yanoro ay goro yane kanko golli koɓe gollani en mbimo Tall Samba jangguinowo dadide aɗa andi so tawi o finni o heƴata ko ɗo wonki wallahi puccimo ko wiro ayo Oumar yo Gawlo fulɓe ani ko fuɗarat Oumar yo noddi ceerno Cheikh Oumar Basirou Mountaga ɗa ha Cheikh Oumar al Fouti o rewna en Souleymane balmo bode dodel ye eyyi ɗon bal ko kelɗo mudor momo fukani leñol ye eyyi noon Oumar mumin ko mumilu tagilu gari toro Madina eno ɗo so woni no nden Farba Sally Bocar Jubbol o wiya eyyi noon ɗon ɗo jimɗa Seykou Oumar Kodara May si Elimane Siré Samba Dembali Moutar ɓutto latade joom hoore monde rondaki bandu ñamoye kurus nana e taltali o mbiyata Samba janguita dadiɓe mo golli ko hay goto gollani jangtane ko hay goto tigrigaji ne jangtanaka kanko wiya Oumar o joftina e Fouta fo ne fotiri kono noon so tawi won leliɓe leliɓe ne gagneje won dariɓe dadiɓe ne jullaje mawɗo goto wiyanoma tigui holɗo moƴƴiɓe goni o joofi leydi ndeysan leydi ene mofti moƴƴiɓe kono noon ronoɓe dañami ceerno Basirou Mountaga aɗa ha Seykou Oumar al Fouti khalife général Tidiane en min calminima Seydou khalife Tall général tigui rigui Oumar en ceerno Cheikh Oumar Basirou Mountaga aɗa ha Seykou Oumar al Fouti on kewiɓe dokkaɗo kolaɗo kormaɗo afa bamum tokara mamum jeyɗo jibinande rutti sotti ɗum almudo yagal ɗum noon en gartat e debbo Gawlo Bonko beele won leppi ɗi puɗɗiɗa wadde walla ala leppi ɗi puɗɗiɗa wadde walla koye programme mum gonɗa
ewa DJ du ndi ko minen ko joni min puɗɗi nadde Gawlako. est ce qu'on a oɗo ni émission ma sorti première fois télé woni première fois am yaltude télé mi yeehi radio kam eyyi so wona ɗo kono kam première fois hande ko gorko mo jaaba moƴƴo nen Dieynaba te kadi ko sehil ma kadi ko giɗam ko mabo sehilam ma kadi ne wonno yidde forceraki kadi kala ko ala gonga yahata gonga kala fof ko ala gonga yahata hay nokku ene selli nde wonno enen mbawi tawde jinnaɓe ko sehilaɓe enen mbawi tawde jinnaɓe ne jiɗodiri mone meɗen fof so ari rewo banggue mum kono Allah waɗi jinnaɓe ko yiɗodirɓe ko sehilaɓe gonga Allah enenne kadi Allah waɗi en gari en goni sehilaɓe en goni yiɗodirɓe yo yaaru yeeso yo suka men kadi gar donodiro amin ya rabbil alamin amin wadde mi arta ɗon seeɗa wonno ko gawluma gadduɗa ɗo ko gawluma invitɗa ɗo ko baɗam kono mi won engagement ji ɗi mi jaɓatano ƴettude sen ƴeewi Allah waɗimi min ko gawlo duusowo kadi awluɓe kono noon ko jannguɗo ko waɗata ko wona mantude hoore mum ko wonto rewi baɗo no makko ni hannde so tawi tan ko bone leppi inchallahu rabbi ɗum kam andu ɗum ma en daro hen darde noon poɗɗen wawde darde ma winduma hot mami windu mami hot heddi noon ko kalda e gawlo ma de mi haaldango on ko jiɗama ɗo sarɗiji noon sarɗiji yidde ɗum e sarɗiji yidde liggade nde nde tawno ko duusa ko ne heewi noon jooɗimi koye télé ɓe mbindanmi ɓe koɗanmi ene mbayno leydi kadi naftorima noon kono heddi ko ko jogade objectif yidde wonde ɗum ɓe jogade kucca minen awluɓe amin mbewi a fuɗɗoto wadde lefol DJ du en mbatta fawde puɗɗoɗa invité télé hanki dino tour ari ko yangueyel ma tan ha yangue rimɓe ma ha rimɓe c'est vrai neɗɗo ala ko ɓuuri rimɓe ma ala ko ɓuuri yangueji ɗi kono a jogoto vision waɗa carrière mbaɗa carrière c'est très important goɗɗo nalan jimri ndi wota ko jaranma c'est vrai ngawlagu ko hen guittata kono noon facette mo gawlo debbo gawlo jogui o e facette jiɗɗo wadde carrière mo foti jogade o jiida c'est diamétralement opposé jiida umminede nde poɗɗa umminede nde arde heure mo poɗɗa arde o e jabde kadi nanande ma nano diɗoto te producteur e waɗoɓe ma ma nano diɗoto conseil de ɗum ay ko awluɓe hewɓe nan ɗo ummi kono yahani hay non saɗa yarƴa ko teddi ara ɓaguiri yahani hay nokku yahani woni holko addata ɗum yaade vision e yi yaltinde e dépassé woni niveau e jogade woni niveau aussi par ce que c'est vrai ngawlangu est ce que wona yidde nde ha ɓurta ene addana jomum wasde yinde e nder o ɗuma ne tawno a yahat yangue wooda ko meɗɗa seeɗa jaaha inde walla wooda ko meɗɗa seeɗa walla jaaha ha joni on mo ganduɗa hoore ma ha joni mo mbiyata wonde ko lamɗo ma walla on mo ganduɗa hoore ma mbiyata wonde ha joni ko kañum woni dimo ma jaaha wooda ko ittototuma mbiya wonde ɗum kay jarani mboɗo joɗo mboɗo ɓurno walla jarani mboɗo nata hen studio haadi ko ɗo tawmi yela mi wawa wadde ko ɓuuri yela e nder oɗo tuma yomi heddo hen taw noon won stratégie mo neɗɗo o wawata wadde wawa dañde hen ko ɓuuri ko dañi o ko nde tawno sa are hunde a waɗat percé mbawa tigui rigui yettinde ɗum no foti yettade vision o woni sa ummima a anda to paɗa tan hay nokku a yettoyta bisimilla ma e kay min de kam mbaɗi yiɗi ɗum kadi mbaɗi ummani ɗum mbiɗa yiɗi ɗum no feewi ko wallede tan nde wonno ɓe mbima sa ɓaggimo to tiiɗe tan a yaha saɗa puusa ko teddi yarat ɓaguirtiɗi iyo so neɗɗo puusama tan yahat kadi ko hen dañata gonga ni yengeji ɗi e indeji ɗi ko gonga aɗa daña hen saabu aɗa ñaama hen aɗa yara hen aɗa waɗa hen ko jiɗɗa foof kono kadi sa yeehi kadi ha yeeso a puusama ma dañ ko ɓuuri ɗum kadi ma dañ yiyede nde ma dañ yiɗede nde kono kadi ma dañ wallude hoore ma ko heewi gonga ko ɗum ummini en kadi en jahat ha jettoyɗe inchallahu rabbi so allahu lamɗo jaaɓi saɗa ya makka fotte nelaɗo kam mboɗo sikki poɗɗa ko ruttade saabu DJ du tawimi haalde ɗum bonkoyam minen min mbaɗi carrière on a rien à prouver ici hannde lay ndeysan machallah somin beelam min mbiya was moƴƴani mais yonti min kaala gonga gonga wonno wonɓe min ndewdi ko diwini dimension ngawlagu wona e awluɓe tan wona e awluɓe tan wona e awluɓe tan par ce que oɗo jaade nalo ko haalandema kanko ɓe jaadumi ɓe hono makko en ɓe ndewdumi hen ɓe ene mbayno leydi ko ɗum tagui am haalde ɗum kono ha joni ko manque vision mo no mbimami ni wimo DJ du jibina ko jaaba leyɗuɓe kono anni mum fandare mum foof ko joué de Londres c'est vrai
addude tous an debbo Gawlo addude tous mum kesso wadde créer structure de communication mum titone ça c'est possible parce voilà un exemple ne wodi elage bammal wawno hadde pekan ne wawno hadde leele tan haɗa ɗon mais jibina ko Podor kono hebbini Wembley saɗa ñaago Allah kay naw faandu mawdu ne tawno mo jogui ko ɓuri ɗum ɗon Gawlo mumo jawata hokkede kalis o ene weeli de mais wadde carrière dañade Dix d'or dañade tournée international daña une structure dariɗo ɗum ko a wonti presse c'est très important kadi aussi neɗɗo ardate golle ko wawde aussi mi tawi nena men mbaɗa oɗo tous yomi ƴeew addude hen kesam hesamago janggo e jaam mi waɗa feere mi waɗa marqué empreinte am so mi yiya ko ɗo wiya ɗum ɗo de ko bonko adduno ɗum ɗo henna kadi aussi morceau ji jimateɗi ɗi jomum en wawi yimde ɗum e facette goɗɗo adda hen kesam hesamago c'est très important eywa en jii ɗum ɗon ko facette goɗɗo mo kalta o ɗon garanmi don ene woodi ka Gawlo ka ɓi Gawlo ene woodi ka toroɗo ka jiɗɗo yimde aɗa wonde don voix belɗo ene woodi kono noon mbeɗa waso leñol ngol mbeɗa waso sukaɓe awluɓe aussi musique ko ma jangge mécanique ko ma jangge commerce ko ma jangge nalankagal ko ma jangge kala ka jaɓanani wonande almudo a wonanta ɗum ceerno mum ne hannirta ni henna kadi jangde nde wona tan mi janggi joni joni mi wawi joni joni saabu ɗum a waɗat rampe ne hannirta ni henna hande minen e nder animation men min mbaɗato 4 ans e mina gulna atay 4 ans e mina pitta 4 ans e mina nula ene hannirtini henna dans ce cas min jiyani hen jencude so wona ko umme amen des fois aɗa yaaha hakkude 2 kilomètres walla 3 kilomètres taw sans pour autant ka ala passe wiye o ko ɗayɗo wiye o ko kangaɗo wiye o ala ko yiiɗi taw noon aussi ƴewata koko addoyte janggo e jaam ɗum aussi c'est très important sikki ala jaba kerela jaba jaba kerela jaba la ilaha illallah kerela jaba ketare mi kedade gam kerela jaba jaba kerela jaba téléphone beno nodduno kerela jaba jaba kerela jaba kettode mi kedode gam kerela jaba kongel mo dañi kala yo kerela jaba tawi e doro bala kerela jaba tawi e doro bala kerela jaba téléphone be radio fulɓe noon kerela jaba ko ɗum ko teddungal fulɓe kerela jaba ko gina ɗo a pariro kerela jaba gina ɗo a mari kerela guiɗoma Bouba Diop omona yemmade Tour de France hawambenge kay ko mbiɗa kerela jaba ko debbo a mari mango kerela jaba ka jambo ko mbiɗa kerela jaba ko debbo bari mango lele kerela jaba ko debbo todu kay ko mbiɗa kerela jaba ndeysan debbo dondu kono noon Bouba Diop ko sehilma guiɗo ma gonɗo Tour de France ko moƴƴo wuli job ko mbiɗa kerela jaba Diobo Diouf ko Bouba wuli job ko mbiɗa kerela jaba jaba kerela jaba caggal ɗo ko pari mamale kerela jaba debbo Gawlo koko safi ego yiɗɓe Bonko Mbaye kerela jaba Bonko a weltanama caggal ɗo jiiɓɗa Diaba Kerena Diaba ɗo hakkillam fof ari e Diaba degle jeeri ciwale walo goje nammadi kaƴƴe bubu awdi ko
ko jaba kay kon fiida kerela jaba jaba kerela jaba noon tigi rigui ne tawno awluɓe so tawi cofi hay goto wawa jaggude ɗumen no haadirni hen ne tawno ɗon ɓe mbayata kone haajuni nataɓe ni ne tawno wonko ɓe jiyata kadi machallah so tawi ɓe jimi ene naata e ɓerde ne tawno kala ko ummi e ɓerde fata koye ɓerde kono kala ko ummi e ɗemgal haata koye nofri yettata ko ɓerde ne tawno koye ɗemgal tan ummi yettake ɓerde ɗum noon c'est très important ha joni ganden ɗum ɗon ɗum noon Bonko so tawi mi wima hol mission ma e gawlago beele koko jinnaɓe ma ɗacinno ko tan ko ɗum woni ko jiɗɗa ha joni ɓamtude walla ala aɗa yiiɗi addude hen kesam hesamago eywa moƴƴo baba Samba gorko mo jaaba tigi kadi ko giɗo ko sehi eywa gawlagu de mbiɗa yiiɗi addude hen ko alano hen woni holɗum mi dañi nde wonno mbeɗa yiiɗi yaade hami yetto ha jettoɗa duɗal jaaɓi haron hami wiye tan walla jaaɓi alhamdulillah jooɗo hankkadi a yetti kadi inchallahu rabbi caggal kosam endu nene e duhol baba mi yettoyo sa hettima Samba waɗanda yettoto a hettima tigui rigui yumma nen penda a yettoto to gonɗa ɗo ka jiɗɗo yimde kono wat seserat ma yim sallah ko lamɗo jaaɓi ɗum noon est ce que aɗa anneyi yaltinde koɗo wiye single ɗo joni ɗo gonɗa ɗo e nder oɗo tuma walla ala ha joni ka baɗɗo stand by eywa dijedu somi dañi mboɗo yiiɗi wadde nde wonno hunde fof ko fuɗɗonde aɗa andi hunde fof ne jogui no fuɗɗori ɗum noon mboɗo yiiɗi wadde eyyi kono noon eɗen gandi hande awluɓe ɓe kamɓe ɓe keewi yimde tan ko rimɓe mabɓe neɗɗo rewɗe neɗɗo tan ene yimane haadirtani henna tawa kadi wonko poɗɗa yimde wonko poɗɗa yimande leñol ngol wonko poɗɗa findinde e tindinde e hirjinde no haadirtani henna voilà ɗum ɗon foof so tawi a jooɗima ɓulnima a yaadi hande yimɓe ɓe ganduɗa ko haralleɓe waɓe ne Samba en ni aɗa wawi dañde oɗon fartange kono hande kala gawlo baɗɗo single so tawi yimani hen mo ganduɗa hoorema on ko kañum woni ha joni dimo mum wiyata ko wonde welani walla wiyata ko wonde wawa hebde hen jencude aɗen dije duɗon ko woni probléme on ɗon holko woni probléme o ɗum jiɗi andude objectif guilo e départ par ce que un artiste sen jalti gawlago en jaltat gawlago somi bon en mbawa yaltude ɗum carrément kono aɗa wawi yimde ƴettude temmuji e gawlago kono noon a wonti baɗowo musique a wonti baɗowo jiɗɗo invité des plateau a watta ɗum focalisé tan e nder gawlago ɓuuɓol a watta ɗum focalisé gawlago gawlago ɓuuɓol kala kada winda bindanta ko aduna o kala kada yima jimanta ko aduna o aɗa jogui droit debbo gawlo waɗa sensibilisé e sida debbo gawlo waɗa sensibilisé e coronavirus inspire o hen winda hen debbo gawlo yima yidde debbo gawlo yima rewɓe yima worɓe walla noon gona debbo gawlo révolutionnaire ko ɗum namduma e musique ka révolutionnaire avec des textes ɗi gandanɗa hoorema ko texte révolutionnaire ɗum sa artiste ne foti jogade on identité donc addani en ɗum ko wona gawlago ngu tan ɓeɗe naata ha e domaine musical men foof ha e banggue nalankoɓe men foof côté texte uji sa yi joni morceau bamal série gaysiri Demba Torodo ene nanne e film hande ɓurɗo mawnude e nder film aji walla jeeyaɗo e ɓurɗo mawnude e nder film woni film biyeteɗo Black Panther firti wonde ɗum ɗo koko waɗa valorisé wadde noon nden ɗon dande ɗe bammal ƴetti hande kanko Bonko omo wawi jogade hono nden ɗon dande e nder no ƴetta ɗum janggo e jaam film aji jalta tawa dande makko nde ene nana hen less ɗum ko fartange awluɓe wonata mais ɗum noon ko tigi ma liggey dije du liggirte ko to mbima voilà ɗum ko ma ambition yidde wonde nde e vision jomum mais so Allah lamɗo jaaɓi ma en ballodir hen ma en nangu hen ma en ballodir par ce que o wi komo yiiɗi junggo woto foɓɓata jaw woto siglata kadi aussi musique namdaki tan sababude koɓe gawlo ko awluɓe mbattami entouré awluɓe tan kañumen poti jogade mi kañumen mbattami entouré par ce que sa yiiɗi nawde gawlago e wona fannu alay saago so tawi a dañi professionnel baɗo ne gayi aɗa andi oɗo wonko wawi ɓeydondema wonɗo wawi yettinde image ma ne haadirti ñan alay saago portama puntodira e makko mbawon yaddude e nder oɗon fannu eyyi ɗum woni aɗa andi gawlo ko belɗa dande ko foof nalanke ko belɗa dande ko mbawɗa yimde ha ɗon haade foof dije du sa ala structure a yata te nalan ko ɗumen hewɓe ko structure ɗum ngala ala
ala manager poɗɗo haalde ma ala bindunooma des textes ala ne wayno leydi quoi ala plateforme uji ɗi ngannduɗaa hoorema ɗo neɗɗo foti rewnudema haa mbawa ɗon ɓamtade haa mbawa ɗon ƴellide nalankagal ma walla ha nalankagal ma wawa yeede partout dans le monde donc ɗum fof ko structure liggoro ɗum wona an jimowo liggoro ɗum il faut wooda tambiɓe ɗum caggal ɗum so ala keddotoɗa tan koto gonɗa ɗum gonta tan kadi koye diwan mo gonɗa o est ce que hannde a hoolima hoorema so tawi nokku sohlima ngam mbawa arde tigui rigui jaggana ɗumen jamma dokka ɗumen fartange est ce que aɗa paari eywa min dj du kala fof to neɗɗo noddinmi nororɗo aɗa paari pour wadde spectacle min to noddama fof mi nororto ɗo noon ha añami no neɗɗo no norto taw parani mi bawi kala fof noride tawra koko paari neɗɗo noroyta ko paari ala hen sahaji neɗɗo no norto taw parani de hen sahaji aɗa ara e concert tan jomum yima ha ɓooy seeɗa dande lora ɗum ko dokke Allah koye fuɗɗade mbaɗen mo encouragé no mbiɗa ni d' accord kono parande ɗum taw weeɓani weɓande namdi ko heewi bonko gawlam aɗa hooli gawlo ma an mboɗo hoolimo kay so tawi ko Allah mboɗo hol morceau mo yimanno ko morceau mo jimannoɗa hamo wulayat dj adune wul ndeysan o morɗo mi rokkimo wudere sañade wulayat ko gorko jaba wulat Bobo Jobi DJ ɗum mi rokkimo 50 000 francs wulayat ko lamɗo gorko doga Koli ulade wulayade dije tune wulayade de gay jelbo fi mo lañi woy mo wulayade de sukaɓe gonga ngule wallahi sa wulayade de dina wulayade ogola gorko hay ulaya gorko jaba ulaya Koni ulade kolambo gorko ulade Dairu en darato woni radio télévision Bonko Mbaye fulɓe koni doga walde Bonko Mbaye fulɓe jeedune wulede ayo lamba gorko jeedune doga walde hay ayo noonu dara kam e ngande mo wax nay gorko jaba wulede ko lamba gorko wulede noon tigi rigui huulayade DJ du huulayade kono Abdoulaye Ali Malal Diallo huulayade Ali Malal Diallo kay huulayade Dahiru huulade yaade kono kadi Gaye huulade yaade dendagal liggotoɗo ɗo hen e nder radio télévision fulɓe international huulade yaade ne tawno eɗen gandi kala ko yoɗi ko pulagu kala ko yiɓɓi ko pulagu kala ko yumti ko pulagu kala ko seni ko pulagu kala ko suɗɗi ko pulagu wadde noon bonko so alaɗo eɗen fulɓe holko jogoɗen wonde ɗum noon sikki ala mboɗo sikki bandiraɓe kala ɓeɗe keppa nadde e ɓoggol ngol kamɓene ko hen ɓe jeeya eɗen mbiya tan o mo gandanɗano ko karalɗo tawɗo o woni ɗahiru yo addanen tigui rigui tongode nde wonɓe extérieur ɓe mbawa nadde kadi wonɓe ɗo hen e nder leydi ndi mbawa nadde ne handi hen tawno Fouta koɓɓe nana jeeɓa en kono kadi ɓundum koɓɓe nana jeeɓa en kono noon ko noon ferlam koɓɓe jiiɓirta en ko noon tigui rigui ha joni wonɓe Guinée ɓe jeeɓirta en ko noon wonɓe Nigéria Niger ɓe jeeɓirta en ko noon wonɓe Gambie ɓe jeeɓirta en ko noon wonɓe Mauritanie ɓe jeeɓirta en ko noon wonɓe tigui rigui Mali jeeɓirta en ko noon wonɓe toon to diaspora jeeɓirta en haaltini en ne tawno eɗen gandi
sa yiɓi Facebook o ɗo e nder oɗo saaha omono fusa holko fusi ɗum noon ko debbo gawlo gawlono en ko jiiɗiɗen e woni ɗo gorko gawlo noon ko jiiɗi jaɓɓode ko tele fulɓe yira sonno ko saga mi pose la question ni o yima tan jaɓɓode koli jaɓɓode ko jaɓɓode ko tele fulɓe yira yo oɗo ko tele fulɓe jaɓɓode ko jaɓɓode ko tele fulɓe yira noon tigui rigui kala jiɗɗo jeeɗe émission he koli jaɓɓode ko jaɓɓode ko tele fulɓe yira ene wawi wadde 77 862 06 39 ɗum woni tigui rigui ɓoggol ngol 77 862 06 38 ɗum woni ha joni tonggode nde mboɗo yiiɗi kala jiɗɗo tigui rigui ha joni nadde hen ene wawi wadde nde ɗo tonggode walla sino mbaɗa Skype fulɓe TV officiel ɗum noon sikki ala ko ɗum woni tonggode nde so tawi régie ene paari yomo mbaɗan en affiché numéro o ɗo joni joni écran he bandiraɓe mbawa yidde ɗum ne hannirtini en Bonko hande so tawi mi wima ngawlagu ngu nguɗo ngawlagu ngu tawɗani hannirtini henna hande beele Bonko ene dañi hen fartange mo yinno dañde hen on e hannirtini henna nde tawno aɗa andi neɗɗo o omo wawi jibinede e hunde o mawna e hunde nde e nder oɗon tuma tawa noon hunde nde o jibina o mawni nde o heɓani hen fartange mo yiɗi hebde on ene hannirtini henna te kadi onon awluɓe oɗon jogui stratégie goto mo jarton walla marketing sen beelama mbiyen ne tawno ko gawlo tan jiyata ene yaaha e dimo mum e nder oɗon tuma o gara oto taw dimo o ala o yaaha e dimo makko e nder oɗon tuma o ɓorno wutte pattam lamo taw e nder oɗon tuma e nder oɗon tuma so tawi o tawi dimo o tawrata ɗum ene jogui oɗon wutte pattam lamo ɗum noon ko stratégie saɗa yaaha guerre alay saago ma jogoɗa armé ne tawno wonno neɗɗo ardata e neɗɗo tan so tawi garɗa e makko ko ñagude so yi comportement ma so tawi omo moftuno million wiyata oɗo ko ujunnaje sappo dokkan moon kono so tawi wonde neɗɗo a yi omo jogui caabal oto ko boni boni ko comme aɗa andi tigui rigui ha joni o luwani taxi walla arane car rapide o ari omo ɓorni wutte aɗa andi oɗo wutte kam ko boni boni ko foof so tawi o waɗani ujunnaje nogas a heɓata ɗum so tawi wonde jogoɗɗa rokkudema ko ujunere ma yinoye ujunnaje sappo dokkama hande oɗon marketing mo gawlago jogui e nder oɗon tuma est ce que aɗa wawi arande min hen seeɗa ekey gorko jaaba ewa gawlago kala foto gawlo yiya ne foti andede o ko gawlo holle gawlo ardirte oɗo ko gawlo saabu gawlo sa waɗi hoore sa rokki hoore ma respect a andi hoore ma kadi yimɓe foof a fondi ɗumen goni gorumtoma kala jiiɗomo ne andat oɗo ko gawlo nde wonno gawla ngu wona e jimri tan gawlo ñotat kadi gawlo fondat foof kala dimo muɗum mo yi hoto ƴeew o ko joguiɗo hoto ƴeew o ko basɗo nde wonno oɗo ndo wasnode ko ane makko gonduno hanke e hecci hanke hoto fin subaka o wasa o daña pina subaka goto an ka gawlo mbiya an oɗo sibune jogui ndewa e muɗum goppa neɗɗo ma hanke ɗum gawlo fotani joɗɗum lingu junggo oto ɗasini lingu koyngal gawlo dal to yiya fof yo ande ko gawlo fof e mum yo timmu oto neɗɗo yaha ha nder tan jiiya neɗɗo ñantugal ngal jiiya dande nde tawa anda ko woni nder neɗɗo o aɗa yiyamo o ñanti omo wayno foti wade dande nde ne yuɓɓi tawa nder o ene ñawinoyi bof ko ɗum woni ko jimmi famnude wona awluɓe fof poti wona fulɓe fof jaadi guure nayyi no wonno aduna o fof nan ɗon jaɓugal ngal waɗi fayida noon o waɗi ɗo lancé message par ce que ɗon panumi seeɗa a haali gonga eyi en gartat ha joni ko kalanɗen nane
gonɗo ɓoggol ƴetten mo mbiyatmo bisimilla allo salamu aleykum ɓeydan min retour o seeɗa Gaye allo allo ne mbaɗɗa sonde jeebu noddude bisimilla salamu aleykum waaleykum salam wa rahmatullah mi salmini on mi juuri moon mi salminima mi juurimama guiɗo sehil nder émission he bisimilla ko mino Zo Dieng toon to France bisimilla mbaɗa e tampere selli a weltanama no feewi min beltima feewi hamin jiiɗa toujours nadde émission ngaji he min nokata yomin naat hande kam Allah rokkima fartangue wawde nadde e émission Gawlo jontaɗo machallah kadi bandade debbo mo gadduɗa o homo wawi yimde kadi yo jokku golle machallah min beltini feewi yo gueɗe weltane kadi yo tinno tan kadi ko waɗata ko machallah yimɓe fof ne belti kadi ama kam mbatta ko golle nomi jokku ko gorko moƴƴo baɗɗo fayide ko mbatta wode vraiment wonnoɗo wawi ɗum haydara hulani hen quoi gonga min fansage somin naata amin keɗo amin keɗo amin daara ndeysan eyyi ko noon tan jokku golle Zo Dieng o weltanama no feewi no feewi jurama kume noon tigui rigui ko Zo Dieng noon ko neɗɗo mo gandanɗa hoorema neɗɗo baɗɗo fayida kadi ko neɗɗo ballowo nalankoɓe te ko sehili yaro ha woni gonga gonga kala jour o noɗo e nder théâtre jeewo omo horsini ɗum omo wotoro ɗum te ko neɗɗo mo décourage taw ko nayi tawno nalanke fof e ɓittude e jaggude walla animateur fof e ɓittude e jaggude hayso message makko fondiri kanko ɗum ɗon ala probléme bisimilla assalamu aleykum waaleykum salam wa rahmatullah ene Amadou Koumi musidɗo goɗɗo e ɓoggol bisimilla ene mbaɗɗa ne mbaɗɗa aɗa selli alhamdulillah machallah salmitomo bar jam woni jaam alhamdulillah ne mbaɗɗa e golle inde e yettode taw ko Idi Abdoulaye Sow Sow aɗa nodda min hol toon joni to Mbour bisimilla ay timo debbo Gawlo nettimo debbo Gawlo machallah hol fartangue dañƴa e makko mi weltima hende feewi machallah kadi e hettade kadi jewte baɗɗe fayida ɗe mbatton e radio fulɓe fa tabarakallah machallah ko weltinade ɗo kadi weltinade kadi bandiraɓe kadi ɗi kala saaha jeeɓaɓe ɗi belti feewi kadi falsinade kadi bandiraɗo debbo o Gawlo kadi ko haala ko waɗi fayida ko wi ko jettoytoɗo toon sabu mo felliti mbiɗa andi natawde aha kay omo jogui ha mbadi felliɗo mbaɗa hen duwaw aɗa andi wona hen noon guirñitto tan so guirñitaɗi wona guirñitade tela tan so jomum hooti galle wayno dufaɗo ndiyam gulɗam non ko wi ko yo walle ko wi ko tan so wallama ko wi ko tan mbiɗa jogui hoolare eɗen jogui hoolare eɗen gasi wonde so wallama tan yettoyo to sikki to yiiɗi yettade to wallay ndeysan gonga e fof noon kadi ballal woode kadi beele jomum yettoto moƴƴi yettinade to yettinama ɗon tan ko yiiɗi hen ko foof gollude beele ene golla hen wallay ndeysan tawno ko on kaali mbiɗa junngo woto jaw woto sembe ga hunde so woni yiiɗi won il faut daña ko walli ɗum kone woniri gonga eyyi ko ɗum kadi wonnata ɗum ko yiiɗi ko wonde gonga eyyi il faut ɓayde walle poussé ha yettinede musidɗo o yettade ha ƴeewe noon koto holto to golle ɗe joofata mais beele wonde e gollal gonga weltade hen no feewi ƴefɗe mbeɗi fayida jarama weltini feewi machallah weltini kadi min calmini Mbournaɓe kamɓe kala e kuuɓal noon tigui rigui o weltanama no feewi o weytanama o ñaganama gueɗe moƴƴere o salminama calmini kanko ko takkimo ko taarimo kala aɗa haalano joni kalannomi joni koye réponse o gonga côté marketing mo mbiyata o ene waɗi fayida e gawlaɗo gonɗo e ɓoggol wimo bisimilla allo gonɗo e ɓoggol o mbaɗɗa musidɗo aɗa selli allo Djedou bisimilla ne mbaɗɗa on kira jaam aɗa selli jam to alhamdulillah o ko Aissata Soñade debbo mo Agname Goɗɗo Aissata bisimilla walla mi dayma walla mi dayma walla la ilaha illallah walla kañum waɗiɓe Bonko Mbaye walla ndeysan ko kettoɗami keɗoɗa kam walla kettoɗa kam bonal walla noon tigui rigui bisimilla ma bisimilla vraiment mi weltima ko wiyete ko tan Djedou nam walla
aha dama gawlo men garta makko joni e mbiɗa bisimilla lamdo debbo VIP mbiɗa mi nanani ndimo ji gawlo VIP aha i jottaɗo bonko ko jottaɗo pooli poɗɗi bibjiɗi kañumen diwdata wallahi bawɗo ko waɗata ko a nanani mbimi pooli poɗɗi bibjiɗi kañumen diwdata wallahi noon tigi woodi data ko yummiraɗo o roni e babiraɗo machallah dande makko ne waɗi fayida mo wawi jibri makko o yimɓe ñagoto tan ko yimɓe mba yo dusmo ndeysan balla mo no feewi jagga hen haw yettoto yiiɗi yettade o inchallah wallahi ndeysan wallahi kay on calminama kadi min beltima émission e no feewi min calmitimama min beltanimama e kay merci on jarama a jarama no feewi e kay Bonko Mbaye min beltima wallahi mi weltanimama Bonko Seydi o ko woni kay a wiyama Mbaye merci weɗi madame Ba Seydi Sagnal merci a jarama lamdo debbo kañum waɗi yiɗɓe Bonko Mbaye yiɗɓe Bonko Mbaye kañum VIP Bonko Mbaye machallah Seydi Sagnal ko noon tigui rigui kadi fans club aji yima en gartu hen no hannirta ni hannde nde tawno fans club aji ɗi no moƴƴi kono noon yo won koɓe jencinani nalankoɓe ɓe surtout bisimilla allo wi DJ du ça va nde mbaɗɗa ɗe selli mawɗum alhamdulillah ande mbaɗɗa tampe Bonko salminima mi juurimama salmitimama mi juurimama o ko jeere Basum Seydi Basum jawandam yoore jawnani moƴƴo sampo karamo ay goro ɓurane jarama Mbaye jarama bisimilla moƴƴo fari penda ko calinoɗo yaware Bonko ni noon sa wi kala naɗo mo ganduɗa aɗa toƴƴa ɗum dande sa rendaki émission temmatde bisimilla min calminimo min ñaganimomo Allah ko woni e dow mum ko yo yaaru hen yeeso amin min beltanimomo no feewi ndeysan c'est la première fois mbaɗi nodda e radio walla e télé lay ndeysan jokku noddude wallahi Bonko ko neɗɗo moƴƴo ndeysan e yallah waɗan en jaam tan amin ya rabbi e salminimon a jarama Seydi Basum ɗum noon en mbimo Seydou Bassoum o weltanama no fewi no fewi no fewi o ñaganama gueɗe moƴƴere o wiyama tan kanko eko takkimo eko tarimo kala mbimo kisal mbajjiri makko ne hannirta ni henna noon ko noon tan Bonko joni joni aɗa haalanno ko fewti question ko fati ko mbiɗa gawlo assalamu aleykum goɗɗo gonde ɓoggol allo allo wi jijo du ça va mbaɗa tambere ça va de mbaɗɗa aɗa selli aɗa selli machallah o ko min Djibilam noddata ko Mauritanie Djibilam Seydou Lam wallahi e mbaɗa e tampere lamdo gorko joom Mauritanie mo haalda e namdal bisimilla mi salminimo juurimomo mi weltanimomo kadi émission o quoi vraiment mi salmitimama lamdo gorko lamdo ɓuuroro o woni wallahi min beltima hen no fewi machallah minen ɓuuri weltade bandiraɗo debbo moƴƴo kadi o rewi koye teppere yimmiraɗo kadi on onno ko moƴƴo rasa ɓuuri jogi fenno waɗen yimmiraɗo fedde yimɓe Penda Mbaye gonga wallahi min ƴetti yimɓe foof ƴetti télé fulɓe kadi machallah min ketto émission vraiment ndeysan yo jokku o wone dow mum ko yallah newnu amin ko andi ko jiiɗan hoorema ko yallah rokkum ɗum amin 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 ya rabbi ko noon ɗum noon ɗahiɗo aɗa wawi rokkude min tan haysino ko bisimilla ɗahiɗo aɗa wawi rokkude min aɗa wawi rokkude min haysino ko 2 minutes après Samba daña fartangue oɗo développé garten aussi ɓoggol ngol ne tawno kamɓe ko hen ɓe jeeya eyi kalan ɗum ko to mbiɗa côté marketing to marketing ene moƴƴe naalanke ene moƴƴe gawlo aussi no mbiɗa ni kono noon rôle gawlo aussi ene yaaji te tawno aɗa yiye gawlo ne ñanti ha yooɗi ne jogui caabi oto naata to gandanɗa hoore ma ko cuurel walla ko galeyel kono noon nannan ɗum hay hunde ɗon sowona cattitigo nannan ɗum ɗon hay hunde sowona ko tawri jinnaɓe muɗum dañani itta oppo ɗon taw so naati ittat oppo ɗon yalta ɗum koye gawlago jeeya kadi ɗum ko rôle gawlo tigui tigui mi dawde DJ du naami yangue mum mi itta kaalisam mi totta DJ du waɗa e yangue hen walla mi itta kaalisam mi totta DJ du juurami e nder hakkude yimɓe ɗum ko jekkere ennam ɗam gandanɗa hoorema gawlo en fotani nde ɗo darde gawlo foti darade nde ɗo darde kono noon wadde gawlo ene yaada e on mo ganduɗa kañum woni dimo mum gonga so tawi yaade mum e nder yangue itta kopporeje totta ngam so tawi ene andi oɗo ala so tawi naati joom durta ɗum ɗum ko jokkere enɗam gawlago gawlo andira tan ko jokkere enɗam yaaji ko ɗum woni ɗon ɗum woni ɗon mais côté mo kalata ɗo joni ne waɗi fayida woni côté marketing o mi yawani ɗum nde tawno ko belɗa dande ko foof ko
ko mbawɗa yimde ko fof ɗum so yaadani hen a yaata comportement c'est très important par ce que nalangue ene yiɗiri e famille comportement d' abord habillement et tout mais noon kam andu kam gawlo ene naata to gandanɗa hoorema walla ene yiiɗe walla ene jokkodira mo gandanɗa hoorema an ɓuuri ɗum fof kono noon mbuuɗu ɗi keɓata e duuji duuɗi ɓurinimi 1 milliard goɗɗo nde wonno mbuuɗu ngu ko cattidigu nde wonno mbuuɗu ngu kadi komi tawde amen e jinnaɓe aɗa andi ene heewi tan to wajiɓe ɓe hoɗoɓe ɓe mbiyata wonde minen komin ñama kala en ñama kala firti wonde ko ñama kala mi ñamanma mi haalanma so tawi jawdi naati tan min naata so tawi jawdi yalti min jalta wadde firti wonde ko awluɓeɓe kañumen so tawi jawdi naati ene naata kono so jawdi yalti kañumen ɓeyto ko naati e ɗum e kadi yimɓe foof yimɓe potani aɗa yiye gawla jawdi nanna ɗum a faami jawdi kadi yaltina ɗum kono noon ko woni gawlagu ko woni rôle gawlo ko aussi ko ɗum kalten dimo ma mo tawruɗa e jinnaɓe ma e fof nangu ɗumen jokka enɗam hakkude mumen mbaɗa kadi jodna hakkude ma kadi an e dimo ma nde tawno aussi ndimagu ngune yo hokku valeur gawlagu ngu par ce que hande aɗa yiye bawɗo askinde dimo askina bamum ha less askina yummum ha less taw ko nafatma ko goɗɗo ne ara ma faggahi ma faggodirani taw ko gawlo e leñol gongol walla ko gawlo e diwan goɗɗo mawnina ɗum ɓurna ɗum gawlo ɓi jibinande ma o sinno wonano tigui rigui gueɗe ɗiɗiɓe foof gueɗal hen foof ene jogui fodde nde foti rokkede mboɗo sikki gueɗal hen gotal wawa yaade acca gongal keddigal ngal ne tawno so ndimagu laatima ndimagu tan tawata ko gawlagu e ñeñagu ene tawa kono so gawlagu e ñeñagu laatima tan tawata ko ndimagu ene tawa ne tawno neɗɗo wawa rimɗude gaga rimɗinaka neɗɗo wawa ñeñƴude gaga ñeñƴinaka ne haadirti hen awɗum fof poti ɓe daɗɗodir tan koye rimɓe koye rimɓe ɓe ɗo ɓe daɗɗodiri awɗum fof poti daɗɗodir tan koye rimɓe ɓe ne haadirti tan ɗum ɗon holko gaddanta yimɓe so ɓoyi seeɗa kadi ɓe gatta e ɓoggol ngol joni joni so tawi gueno haaji
yo korno aɗa suusi jooɗa ɗo ha gummana taw yimani monsieur o on kam wimi ɗum wimi ɗum toon woni hoore wande dami nanani mi wimama jomajo Samba Yummo madame holɗum Ndiaye madame Ndiaye wadde bonko mi woni madame Ndiaye noon walla o ko jomajo Samba Yummo walla ha joni ka jomajo ha joni ka jomajo jomajo kiɗɗo mi woni jomajo Samba walla ko kettoɗon mi keɗoɗon walla ɗum noon o wi ko kanko woni jomajo Samba Ndiaye a weltanama a weytanama a ñaganama gueɗe moƴƴere to woni kala eɗo woniri kala machallah kanko e baɗa men ɓe mi calminiɓe kamɓe foof e kuuɓal ɗum noon sikki ala bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe en beltinima bandiraɓe yeeɗiyankoɓe télévision fulɓe ɗoɓe mbawi wonde e jokti windere nde kala nde tawno fulɓe ne kewi wiide doole liggo ko ndiyam kono doole pullo ko pulagu nde tawno fulɓe ne kewi wiide ko dental pooli jeeyi yiidago te kala ko yiyana ko hulantake kala ko rendi huula herse ittane gueɗal ɗum noon ɗahiru aɗa wawi uddide ɓoggol ngol bandiraɓe kadi ɓe mbawa artude hen ne hali bisimilla allo allo wi allo bisimilla way sawa ne mbaɗɗa selli jam tan jam wonema way jeɗen ɗum ko min o Ibrahima Sy min wone nodduɗo on e direct mataw gayni Ibrahima Sy ala min gaynani aɗani direct eyyi aɗa wawi ñibde télé ma o de ok aw mi ñifi télé o wona onon celli kay emin celli Ibrahima Sy sawanemo sawani gacce goɗɗo toon to France bisimilla wona basi bo ala toon basi ala fof holno mama Allah gare waɗi eyyi mama jong salminima Ibrahima Sy salminima min calmini on bisimilla ma holno jiiruɗa Gawlo jontaɗo o sana min beltima e Gawlo ko yimma ko min juurimo 5000 francs 5000 francs machallah mama jong salminima ɗum noon mami rokki numéro makko téléphone envoyé mo 5000 o hay crédit kam no wawi hebde machallah mama jong waɗi 5000 min mi waɗi 5000 ɗum kay heewi woni 10 000 francs ɗum de so tawi yeɓuɓe fof so tawi yeɓuɓe fof mbaɗi hono ni onon beltana no feewi a weltanama onon no mbaɗɗon ni so tawi yeɓuɓe fof mbaɗi holni joni hebbino fulɓeɓe fof jaltu yo fulɓe ɓe fof jaltu mbaɗa kamɓe dade ɓeɗo ko mawɓe ñeñƴe hono makko en tan jiɗi kadi hollude doole ɗumen ko yimi jeeƴen ɗum ko wallay ndeysan ko yiɓɓam ɗum yo yimɓe ɓe jaltu mbaɗa ha kettoɗe o yimo on kettoɗe o yimo on onon jeeyi dewɗon salminama on beltanama trop merci beaucoup yallah faamo Samba Sy yo fulɓe jaltu bawɗo fof yo yaltu waɗa madame Diong madame Sy mamma Diong kay ko mbiɗa salamale mi salminio en beltinimomo kanko Samba Sy e joom suudu makko nde tawno koye fans club Guidié Douɓe woni ko yiɗɓe mi wottorɓe mi ha woni gonga e gonga ƴetten goɗɗo gonɗo e ɓoggol bisimilla assalamu aleykum waaleykum salam wa rahmatullah Dj Amadou Kome bisimilla musidɗo gonɗo e ɓoggol salminama ko Ndiaye Moussa Ndiaye Moussa Ndiaye no gurɗa guiɗom ono ko lamɗo gorko walla gorko mo ndulumaje walla gorko geddiyanke gorko mo temɓe funeɓe walla oko Ndiaye Moussa walla a jarama Ndiaye Moussa Ndiaye bisimilla mboɗo andi machallah ɗo gonɗa ɗo aɗa ɗomɗa haalde debbo Gawlo ono ko lamɗo gorko walla oko Ndiaye Moussa walla an noon kam sa waɗani percé tawata ko an jola an o jogui Ndiaye Moussa Ndiaye jogui tigui rigui Samba mboɗo sikki ala ko donkirɗa bisimilla ayi a salminama seydi Kome mi salmitimama guiɗo caggal yettudema e jarnudema e canguiran wonno kañum addimi ɗo ndeysan mi salmini Samba Gawlo jontaɗo guitatrice international mo ganduɗa ko waɗata ko ne memoni yone deeje haggil selli sanne gonga seydi Ndiaye kadi mo ganduɗa vraiment
kanko ko paaga ñaari bor omo noto banggue awluɓe omo noto banggue nalankoɓe omo noto banggue partout kadi ko neɗɗo jokko ko neɗɗo labɗo reedu ko hoccinɗa eko jangga wona goto ene wawi min jindira min kawra e rendoji ɗi fof ne wawi taw kadi gandodiral ngal hewani kono noon kam vraiment yimɓe ene kaala e makko haalluji baɗɗi fayida ko moƴƴi de en jettimo en jaranimo kadi Farba Salli Seck wonko haale makko ko heewi machallah ko wona ɗum ko salmindema Amadou Koumé yettudema e jarnudema e golle ma baɗɗe fayida jarama guiɗam darde maɗa guila e leydi Mauritanie ha e leydi Sénégal yimɓe fof ne gandi ka gendiyanke kadi ka jiɗɗo leñol ngol ka daraniɗo leñol ngol jarama kadi ko mbatta ko yimɓe fof ne keftini ɗum kadi ene gandi kadi wonto keedanɗa leñol ngol kadi ko mbatta ko wona école mangu ndeysan kadi yimɓeɓe ne jettuma ne jarnuma ne mbaɗma encouragé kadi ya jokku golle koye mon min ƴogata guiɗo kadi min jaranima nde bismiɗa ɗon debbo Gawlo debbo mo cilon daga e weedu koole nammade Seydi Ndiaye enen fof eɗen gandi ko bandiraɗo debbo tedduɗo kadi ko bandiraɗo debbo kadi moƴƴo kadi mo ganduɗa kadi ko bawɗo gawlago tawɗo gawlago e galle bamum e galle yummum way ndeysan so wiyama ko jinnaɓe makko ɓe o ari o woni jimowo vraiment yimɓe mbiyatamo kam o fotani yimde so wiyama ko Penda Mbaye woni yummakko Jojo du a haali foof kala ko fonno haalede a haali bacca haali kono noon oɗo suka debbo ñanden min baddino e makko émission e yewtere wiyetende caafal woni émission Alassane Sow ɗon e radio Fulɓe FM gonga mbimi yimɓeɓe ne poti walludemo sake kanko o haaluji ɗi o haalata ɗi kadi darde nde o dari nde mbiɗo jinmi tan ala ko jinmi e nder gurdamam ala ko tampinimi ko min e makko kaldi koye radio kadi kalami koye télé kalami o wi min Ndiaye Moussa ala fof min ko umminimi ala fof ko jinmi wadde ala fof ko tagui gummade so wona wadde hunde hami daña hunde mi walla hen jinnabam ɓe lay ndeysan gonga on kam ene jaari wallude on kadi waɗi ko poɗɗo wallede gonga ɗum woni ko haalɗo joni en jettimo en jaranimo kadi en duwanimomo eɗen mbiyadi vraiment koye bonne voie woni kadi vraiment kadi leñol ngol ne foti wattudema hakkulle leñol ngol foti kadi ne foti walludemo sabu omo weeli wallude gonga kadi enen fof eɗen gandi omo jogui talent no fewi voix o ne moƴƴi kadi ko suka togoso kadi vraiment kadi yimɓe fof ne gandi ko waɗata ko machallah kadi wona e kormangu gonga ɗum noon Jojo du emin kalifma Allah emin kalfinma Allah emin kalfinma kanko Bonko Mbaye kadi no ballatamo Bonko Goram waaɓe no mbaɗa ni kadi e yimɓeɓe fof kadi en eri bandiraɓeɓe fof yo ballu bandiraɓe wallahi ndeysan an wona haasida ka neɗɗo moƴƴo ɗum noon eɗen jettamo eɗen jarnamo kadi eɗen duwanomo emin mbiya kadi leñol ngol kadi a surtout diaspora o e wonɓe ɗo kadi e nder leydi kamɓe fof yoɓe mbatte cukalel ngel haqqille kadi omo sohli kadi to banggue fannuji ɗi fof omo sohli wona to banggue tan ɗum ɗo to banggue ɓulnanademo e miijanademo e andindemo kadi holto foti rewde e puusdemo e walludemo yimɓe mawɓe e yimɓe ɓe ganduɗa fotɓe walludemo jagganamo ɓe e dame ɗe fof omo uddiri omo yiiɗi wallede e fannuji ɗi fof ɗum noon en erima bandiraɓe fof en erima pulagu ngu fof ɗum noon emin mbima mi salmini banam debbo Aissata Sognane debbo Magnam Goɗo jarama mi salmini yiɗɓe Bonko Mbaye mi salmini yiɗɓe Ndiaye Moussa Ndiaye o saaha olel o fof hande yimɓeɓe fof hande nana paari yimɓeɓe fof kadi nana keeɗo en direct quoi e bandiraɓe fof kene kin yetto ɗum noon min calminima mataw yimɓeɓe heddiɓe jiɗnade e ɓoggol he mi salminima mi weltanimama a jarama no fewi nde tawno ka neɗɗo baɗɗo fayida kadi aussi kanko ko nalanke ko nalanke ko guendiyanke kanko Moussa Ndiaye machallah weltanama no fewi no fewi no fewi ɗum noon mboɗo sikki tan waktuji men ɗi ko heddi on ko hewani ɗum noon bandiraɓe ne mbawi kadi wadde e toggode nde walla mbaɗa Skype bo mbawa nadde no hanniri nena kono noon o reeji tailleur mo tayane nangue te kadi ko tailleur ma o wino wonde aranani wutima o mbaɗa fere jahagare ora fode couture encore fode kuti tegi Ousmane Ndaw encore fode kuti Ndaw kanko yaltiri Ousmane Ndaw ko wiida on gonɗe bo gon ƴette Ousmane Ndaw ko wiida bisimilla ana waya waɗi bisimilla en calminama on juurama radio télé Fulɓe nodinde inde mum a salmitama guiɗo Sekil
Dijé du mi salmini mi juurimama joguinoɗo e Mose Bose kannoɗo sati keɓe sellade e balɗe ngami mi juurimama kumi jarama inde yettode Tarba Samba mi salmini mi juurimama Gawlo moƴƴo moƴƴiraɗo moƴƴande bonde men mi salmini mi juurimama Tarba Samba a salmitama indema yettode ma sohna Bonko Mbaye mi salminima o wiyete ko fulo mu ummo Yaguba Nama Muudo janjoji Oko sali kara fulamu mu Yaguba Koko mo jajoli sajike Koke tada mi kebada Odo ko seri oyam Ko ana wali amadi Odo ko seri oyam Ko seri Bonko Mbaye no Min jomba jo samba yumu Tawi ko nyagi no mi joma Ko samba nenam nani ndeysan ɗum ɗo weeli ha sarane bam ɗum noon samba yummokko bisimilla min beltinima Allah mi weltanimama Dijé Du min jetti Allah min jetti mawɗo radio ngo min jetti Allah min jettima nde wonno alhamdulillahi rabbil alamina Allah so tawi neɗɗo aɗa jogui ko kalɗa sa ala to kalɗa waɗani valeur gonga Allah waɗi noon alhamdulillahi rabbil alamina Allah amin keɗoma e foof e réseau ji société ji foof noon alhamdulillahi rabbil alamina Allah hayso tawi duuɓi ɗi kewani e haala ka ne wondi niiɗi mawɗo ne heeɗo suka ne heeɗo diƴƴo ne heeɗo woodi nde wonno so neɗɗo ne haalana aduna alay saago reeno anda ko haala wallahi ko gonga on noon ko ɗum min jeema haala ma ne moƴƴi golle ma ne moƴƴi en jetti Allah yallah jurno gurdam a jarama mawɗo goto meeɗi widemi so tawi aɗa haala miijo won tato heɗoroɓe mo ceɗɗoma gandal emo ceɗɗa gandal emo jerodirɗa gandal ko wona ɗum ko min duunimo kanko ko bandiraɗo debbo ko joom suudu ko sehil min duunimomo yo Allah hokkumo sago makko yallah reen yallah dandu yallah suuru amin Allah haɗa gidde Allah hisna nde wonno holko haali ɗo haala kaani goongu ngawla wona dokkal farba salli yallah yurmomo yaafomo amin kanko wiyanno Gawlo wona ñaagotoɗo Gawlo ko dokketeɗo ko tagata neɗɗo wadde ha rokke ko noon ko jikkuma wona ɗum noon donc min beltima min beltinima Allah min beltanimama min jarnima mana yimɓe Bonko Mbaye foof min jarnima mana no tiidarno oɗo gadduɗomo hannde oɗo plateau aduna fof ne darma e tawi alhamdulillahi rabbil alamina Allah hawluɓe ne keewi gawlabu ne heewi e yimoɓe ne wayno leydi neɗɗo suɓimama addima ha jeeɗa ha naneɗa yallah reen yallah wallu amin min calminima Farba Samba mi weltanimama ka musidɗo kasen mi weltanimama eɓe jokke golle oɗon gacca haqqe mi salmini on mi salmini bandiraɓe ko no Farba Pula émission waɗi min salmini min kolla min beltima o waɗi jeejude no fewi émission kadi settini moƴƴere makko kanko Bonko kadi ni wona neɗɗo fof e hebde ɗum Seydou Ndiaye Samba Tokara Samba ɗum noon mboɗo sikki waktuji men ndi ene wayno ɗi tongi en ne haadirten yanna sikki ala Samba holko mbaynotoɗa bandiraɓe Dijé Du mbaynotomi ko adi fof ko yettude Allah e yettude kadi manam didorno joom galle o yettude joom galle o Baba Ali Malal e yettude le plus jeune DG du planète ɗum woni Abdoulaye Malal Diallo kono noon ko yettudema kono joni noon ko joom waƴere woni Rabi Seydi ok ndeysan o mbaddanomi émission nder galle o joom suudu makko madame Diallo est ce que enen mbiya noon Abdoulaye ko exemple vraiment ko exemple Allah waɗa hen barke ko exemple mais ko jiɗɗo leñol ngol ko jiɗɗo employé ji mum ne tawno neɗɗo aɗa wawi wondude employé ji ma mbiya wonde ɓeɗo cekkodirmi maɓɓe tan ko lewru mawimi itami tottaɓe walla woda ko dartirɗa ɗumen kono noon yiide neɗɗo o yiɗiri ɗum dewgal ha itta ɗum tigui rigui waɗa joom suudu mum e nder oɗo tuma adda ɗum e nder galle mum wona hunde wemde ɗum noon vraiment hande konko exemple c'est à saluer ko acte baɗɗo noble aussi quoi ko hollude tan wawde ha joni ko yidde wallude nde yidde wallude nde wallay gonga nde tawno aɗa yiya employé ma taw wonko yiɗi wonde wonto yiɗi hebde mballa ɗum ha wooda won par ce que Dijé Du alay saago ɗum wona hen haali ko Ablaye ko waɗi ko exemple par ce que hande a yiyat un jeune Dijé Du ne yiɗi leñol ne darani darde leñol nana haala jamma ñalawma suba hay kihiɓe
taw won jeune uji ɗi gandanɗa hoorema e leƴƴi goɗɗi ɗi fuɗɗodino wadde animation walla ɗi naati ɗi fuɗɗodino naddude télé taw ene daɗi ɗumen e démon aji kewɗi mi wima gandal ngal connaissance o wawdema ko mbatta ko ɗum ɓolum nawanima alay saago balleɗa alay saago kuuseɗa yiyama o yii nden yidde e raabi o yii nden darde e raabi o walli ɗum on banggue ɗum noon kala bawɗo wallude DJ du kañum e journaliste uji men nalankoɓe men animateur uji men mballe ɗumen puusen ɗumen ko leñol ngol wawi manan didorno naw ɗumen yeeso e weltade aussi ko mo invite ɗa o aɗa wawno wiide hay goto anda ɗum taw nde wonno eɗen keewi seɗen mballa tan ko gasnuɗo golle kono noon en kewani ɓamtude ko ganduɗa hoorema ko ummoto less ko donc walle yiɗe jari wallude ko waɓeniɓe ganduɗa hay hoorema hay nokku cuwaya taw donc sa walli ɓamtiɗo a waɗe mum milliard uji ne hay hunde firtani émission mi weltanima no fewi haala ka heewi mais ko welama no haalama no fayi initiative mo mbaɗɗa o aussi ɗum noon mi yetti Allah mi yetti dendagal an ka doyen kadi ma en mbaddu émission spéciale taw ko kuccidiral hakkude men min e ma mboɗa andi ma jencude mi hewde daña hen kadi aussi ma rendo ngo andu wonde Sambo ɗo rewi par rapport wona o finani tan huufi guitare makko no hadirtini hen voilà annene min mbima ya jogoro jaam kadi mbawa dusde bandiraɗo debbo o ɗum noon hol kuccam ma e nder oɗo saaha woni kuccam ɗom machallah woni projet ji ɗi eywa DJ du a weltanama kadi mi yetti Allah e nelaɗo muɗum mi yetti nene e baba kono mi yettima nde wonno ɗum fof ko an hande temedere gawlo nanɗo ina yiiɗi wallede kono an a noddam mbiɗa kam bonko mbimami nam guina wona hande mbiɗa kam mbaɗa yiiɗi waddemi invité mbimami suwa taw mbiɗa suwa parde noddiɗɗa kam mbiɗa kam bonko samedi garoɗo heno ko mbaɗomo invité nde wonno sa haalimi fora hinde wallahi wa holliri mbimami ala probléme eywa ko ñagade bandiraɓe ɓeeta ene yiiɗa yahede kadi ko gawla ngu tan umminimi goɗɗum umminanimi wallude nene baba tan umminimi goɗɗum umminanimi mbiɗa yiiɗi wallede mbiɗa yiiɗi puusede kadi mbiɗa yiiɗi yettoyade inchallahu rabbi kadi mi yetti joom gallam o saabu mboɗo wawno waynade wiyomi yahata saabu hande wona nene e baba jogui ndigal jogui ndigal ko gorko debbo wona ɗo jibina ɗo jeeya koɗo resa ɗo jeeya kala fof ko mbimi guila subaka ha nangue mutta ko alhamdulillah aɗa ɗum ko yettere Allah ɗum woni yidde ɗumne kadi ko yettere Allah ñagade Allah rek yo Allah yettinen to jiɗɗen yettade ko ɗum eyo gawloyo mabɓe artema seeɗa gawlomasade alayadi an udara ɗum mami artema joni ko an udara ene haadirta ni henna ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe rendaɓe gurdam sikki ala mballen zone talent ji ɗi mballen noɓe gondiri nde tawno fulɓe ne kewiɗi so tawi doole donki yo doole keɓɓo kono min mbimi ko ala so tawi doole mbawi yo doole goɗɗe keble so tawi bawneɗo donki keblaɗe keɓɓo nde tawno so hunde heblana ko hunde so yonti heɓade wawa heɓade ɗum ko haala kadi gueɗel gotel gueɗel gonguel nguel e nder oɗon tuma eɗen kewi wiide yo neɗɗo jokku golle neɗɗo jokka tan ha jokkiro kono so tawi neɗɗo no jokka alay saago andane wonko mbawata jokkande ɗum ɓeydo tigui rigui jokkade beele ne jokka ko jiɗɗa jokka ko ɗum noon oɗo ko suka ko joguiɗo avenir e nder oɗon tuma te ko puɗɗotoɗo enen kala garen jaggen hen juuɗe mumen piñen ɗum nannen ɗum studio e nder oɗon tuma mbaɗen ɗum produire ne tawno bagage uji ɗi nanɗo hande ɗo yarata ɗo kala ko tindina o findina o hirjina tan o waɗat ɗum noon sikki ala ko neɗɗo beɗɗo wallude ne tawno weeli jingande ko dudotoɗo noon fulɓe kewi wiide Samba Seck aussi ko neɗɗo mo gandanɗa hoorema mo renno ngo foti wattude hakkille ko neɗɗo mo gandanɗa hoorema hande so tawi hewɓe jimɗi mumen ene beltore Allah ne wela kono kanko omo tawa ɗum no aussi il faut mbaɗen ɗum reconnaître kalen ɗum aussi yimɓeɓe ganda ɗum paama ɗum ɗon Allah waɗi noon ko debbo gawlo o ko kañum uddi émission men fartange hande ne tawno eɗen gandi alkamisa gartoyo koy ene waɗi nouveau single kessa pul mo waɗi dédié e nene muɗum o
façade mo pour leñol ngol kadi façade goɗɗo ha joni andinde tan single taw ko an yimata min yimata min kadi hoɗata min arrange min waɗi fof machallah c'est un nouveau single o wiyete ko nene wiyete neno wiyete idam mi hen koye kala jummiraɗo ko Afrique mbal affaire du monde nelda kam structure de communication tiitonde yaltino ɗum e nder oɗon tuma après sara ɗum e nder dente he foof c'est très important ɗum noon Bonko wat feere en mbaɗat feere o daña scène makko YouTube mbeɗa jogui scène YouTube voilà mbaɗen feere aussi page makko o waɗe boste c'est très important haal ɗum ɗon winde ko winda e scène ma YouTube winda hen ko VIP Bonko Mbaye VIP Facebook ma Aissata Sagnal Facebook ma kadi ɗum ne kadi ko VIP Bonko Mbaye Facebook ko VIP Bonko Mbaye est ce que hen sahaji aɗa jooɗo galle ma tan gam yidde weltide fansiji ma ene ɓeydema audience uji machallah pawa instrumental comme ɓe mbannoɗa ni vidéo mo mbanɗamo dans ce cas aɗa yima ene addana yimɓeɓe ɓeydade wadde abonné taw ko en live c'est très important il faut mbatta wadde ɗum mais Samba aussi ma ƴeew wadde men coaché e nder oɗon fannu ɗum noon émission men ari ha ɗo machallah inchallah samedi oɗo garowo tawat ko eɗen goni tigui ajone e nder lewru korka kono noon émission o maw artu kono koye inde wonde e facette goɗɗo ɗum noon inchallah ko à partir de 21h nden woni no commission ɗen tawa noon invité ɗo henna ko jaaroɓe nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam invité ɗen ko sernaɓe ɓe gandanɗa hoore ma ene kalaniɓe e diinu men tawa noon émission ko min waɗa ɗum présenté so allahu lamɗo jaaɓi DJ du e fannu goɗɗo e facette goɗɗo so allahu lamɗo haaji ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe mi rokko on rendez vous émission nder galle inchallah altine so allahu lamɗo jaaɓi taw noon ko hakkude men Rabi Seydi e dendagal équipe nder galle foof no fotiri ɗum noon sikki laawi dokkat debbo Gawlo o uddo tigui rigui yewtere nde bandiraɓe yeɓoɓen toon to Facebook ɓe beltanama no fewi ɓe mbiyama ha gongol konngol wonta gongol e lawol gongol eɗen ñaago majjire mbaɗum wasron ɗum bongol e Gawlayo ɗo noon yaltirɗo hoore fo de couture hoore fo de couture ko Gawlo masade mi e Gawlo wonti masade e alayadi ko Gawlo masade mi e DJ dune o alayadi ko mi Gawlo tigi mi e Gawlo masade kabo woni do résia gay ko tele fulɓe no ɗahiru ni rési mi e Gawlo ɗahiru ya malayadi ko yiɓe Bonko ma gay woni caméraman o Gawlo gay o ko wiɗa alayadi o Gawlo tigi rigi emi e yonta Gawlo yo alayadi o komi Gawlo tigi enouvelle génération DJ Dudeno le alayadi e komi Gawlo tigi enouvelle génération DJ Dudeno le alayadi kolambo gorko no emi e Gawlo masade alayadi o komi Gawlo tigi emi e Gawlo no diɓe DJ alayadi e komi Gawlo tigi emi e Gawlo masade alayadi noon tigui rigui on jarama Gawlo tigi émission men gasi haalaɓe gasi en gawi ɗo nagge waɗi